Malisajo Babu Fulabe Malisajo bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Kokoriko international on calminamo on juuramo on mbiyama bisimilla moon min garti ɗo kadi hande e welede Allah simtande on oɗo ñalawma tedduɗo biyeteɗo 4 avril 2017 ñalawma mo Sénégal hemno indépendance muɗum. ɗum noon ko ñalawma mo Sénégal hemno indépendance mum ko ɗum waɗi hannde min gaddano hen cimtol ko faama e oɗo indépendance mo Sénégal heeɓi mo ganduɗa ɗum ne kadi omo heɓdi ɗum e Afrique e hollo jiyanɗe hollo darorɗe holko haalano e holko wonno hen inchallah so hawri e welede Allah. bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe on keɗimo hono ɓeɗo soldateɓe hongoɓe wadɓe kala kutorɗe mumen ha mbawa yimande Sénégal ndimagu nguɓe keeɓi woni ndimagu indépendance ɗum firti ko l'hymne national woni jimol ngol ganduɗa leydi ndi fof rendi ɗum gam haalde holkoɓe jiiɗi wadde gam hollude doole mabɓe gam hollude kadi ɓe taaƴi ko wiyete ɓoggi jiimadi. nden noon bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe ko hande ɗon woni ɗomin gartata e moon gam salminde e juurade e ñagade goto fof kam yo hettoro haqqille ewa eɗen gandi leyɗele Afrique ɓo yi jiimede jiimiɗe kanje fof ko ɓuuri hen hewde ko tubakoɓe caggal nde mbaɗi guerruji mabɓe 39 45 en walla 12 18 14 en walla 14 18 en oɗon gandi on saaha rennoɓe guerre ɓe foof mballodiri woodi koɓe pecci ɓe pecci Afrique ɓe pecci woni nokkuji ɓe pecci woni iluji e goto fof woodi tamande nde rokka saabu armée mum saabu yimɓe mum mayde e rimɗinde on saaha Europe e haareji ɓurɗi musde e haareji kadi ɗi ganduɗa ko wiyete Hitler ari no waɗi toon jimadi mawɗi jeeruji mawɗi kadi e goɗɗi ɗi ganduɗa wonɗoɓe ndendoyno to Asie wonɗoɓe ndendoyno ga hen e Afrique gam haɓede ha ɓe mbawa jimde ɗeɗo leyɗele ɗe ganduɗa gotiren foof ene jogui yumɓe mum ne jogui leƴƴi mum ene jogui kadi ngaluji mum nde haareji ɗi mbaɗi noon ewa oɗon gandi no woora tan ɓurɓe doole ɓe joguiɓe matériel renduɓe ɓe mbaɗi arnoji men pucciti foof pilti foof keeli foof heddi noon hankkandine ɓeɓe liggodinoɓe alay saago wooda feccere nde joomumen mballa saabu so tawi yimɓe gaari walludema soñde guesa ɓe ganduɗa bamma remani ɓe ganduɗa an a remani a hurnaki a jabbani a hiwani a hurnaki ewa guesa noon yeehi hankkandine ha ɓendi fof waɗama e guergal so tawi a ari a addi konuma yidde heɓtude baɗon guesa oɗon gandi hewɓe mayeten oɗon gandi ko tampere joom nokkuji ligginoɗi ɗiɗon jaɓata ndema mumen ka ƴefte kono noon haadi ardama doole
ɓuraaɓe doole ɓe ndewa mumen heɓtaamo eyi wallunoɓe ɓe noon ha ɗum ɗon heɓta ɗum firti ko wallunoɓe mo e leyɗele wallunoɓe ɓe armée ji wallunoɓe ɓe diƴƴe e avion ŋaji e auto ji e samba daɓɓitoje ɓeɗon fof hankkadi ne goten fof adi mum nadde hen wi somin balli on keeɓi mbaɗon ndesa holno mbaɗirten ɓe mbiya kala ko keɓɗen toon peccen so ñebbe ɗe ɓe cuɓo ñebbe ɓe mbiya kañumen jiiɗi ko dene ɓe mbiya jiiɗi ko ñayko ɓeɗo e kañum e koye men mbiya jiiɗi ko gawri ndi ɓe mbiya jiiɗi ko ɓe mbiya jiiɗi ko saño ko walla ni jiiɗi ko ñaane nde saabu ne dokka bey mumen walla baali mumen e wonde ko noon leyɗele ɗe fof peccira ha tubakoɓe jiimi leyɗele Afrique ɗo anglais en woodi nokkuji ɓe dokka ko nande Cameroun en ko nande Sud Afrique en e ko way noon ko nande Allemand en woodi kañumen nokkuji goɗɗi ɗo pecci français en ne kadi ene jeeya fecciɓe Afrique kono kadi enen ɗeɗo leyɗele ko nande Sénégal e Mauritanie en Mali en enen koye ɓe France fecci jiyaɗen ɗum noon heddi ɓe gonɗen e jiimani mabɓe ɓe mbaɗi gayna disparsuji mabɓe ɓe nela gayna yimɓe mabɓe kala koɓe tawi gayna ladde men e ngaluji men kala koɓe keeɓi ɓe coppa ɓe jaada hen nde guerre ari fof ɓe ƴefti yimɓe men jaaha balloyaɓe ha ɓeydo rimɗude ɓe ƴefti yimɓe heɓe caggal guerre ɗi ɓe nawi ɗumen to mabɓe to eyyi ɓen goni asɓe métro ji ɗi ɓen goni fewnude wuuro ngo soppuɓe leɗɗe ɗe remɓe guese ɓe dartini ewa kala ko helno ko yanno jomumen maahi kala ɗo wanno gasɗe e borɗi ɓe ubbi ɓe darni électricité ɓe mbaɗi remoɓe on saaha noon babiraɓe yanoɓe ɗiɗo gueruji ko ɓuuri hen hewde maayi e gartani walla hankkadi goni ustiɓe ma junngo taƴima koyngal taƴima joom wumi ma hangamo hankkadi noon heddi ko ɓiɓɓe ɓe daccuno tokosuɓe ɓe nawi ɗumen yo janggoy ɓe gaddi noon ɓaleɓe yo ngar liggo leydi ndi ene liggonoɓe usine aji mabɓe ene liggonoɓe kala koɓe jogui ewa on saaha woni no wiyete fray sene weeli so yiyama gayna ɓaleɓe ne gaari e mabɓe eɓe mbeyto wonno ɓe mbeytorto ɓe gaari ko fewndande ɓe leydi mabɓe kono noon tawɓe kebloyi ɓiɓɓe mabɓe no janggoya kañumen hoto naate guerre hoto naate gollade leydi ndi ɓe dañi gollotoɓe ɓeɗon noon jeehi janggoyi keeɓi gande mawɗe garti guila e ingénieur agal hay wonde docteur eɓe hay wonde jangguinoɓe kala ko ene jangge e leydi ha nafta ɗum ɓiɓɓe mabɓe janggi ɗum garti nde garti nde noon hankkadi ne kepti ɗo comodiri e mabɓe seeɗa seeɗa en liggodo e mabɓe seeɗa seeɗa ko gonɗon liggodirgol seeɗa seeɗa noon addi foof hankkadi jomum ene keptira golle ɗe seeɗa seeɗa e guila ɗo wonno Deugal en guila ɗo wonno Georges Pompidou en hankkadi yimɓe ɓe hanki ɓene daari ene ciftora ko wonno hanki ene ciftora no ɓaleɓe liggorino no ballirnoɓe no mayirani ndiɗo leydi ɓeɗon kam ne mbatta mabɓe masala hay san wona gilli timmuɗe hay sanno gilli wuuga e sammere ewa ɓeɗon kam mbaɗi hen masala ha noon génération tokoso ari ko nande Giscard d'Estaing ɗon bonandeji ɗi puɗɗi arde hankkadi ne Jean Marie Le Pen en hankkadi ɓeɗon fof hankkadi puɗɗi arde résiste en puɗɗi jibinede ewa hankkadi ɓe puɗɗi wadde noon luwaji mabɓe ɓurɗi musde e meɗen enen arannoɓe ɓe natti yidde ene leydi he ɓe mbaɗi ɗumen refoule ɓe mbi kala jiɗɗo hoodde ene wawi hoodde ɓe guitta jawdi ɓe dokka ɗum yaari noon ha ɗo jarten ɗo kono noon wona ga paɗen ken kollu tan holno nokkuji ɗi peccira Sénégal fecca ko France woni jiyimɓe e Sénégal ene woodi noon e yanoɓe guerre ɓe ganduɗa keddima toon janggi toon ene woodi ko nande Léopold Sédar Senghor en e woɗɓe e yimɓe hewɓe anduɓe ɓe ganduɗa kañumen jeehi toon janggi mbaɗi gande mumen towɗe ɓe noon ko nande Blaise Diagne en e ko nande Lamine Gueye en e Senghor en ɓeɗo fof e woɗɓe hay sono en limtani ɓe keewi machallah kamɓe fof ɓe jeehi ɓe janggi to France to ɓe goni avocat ji Senghor woni professeur agrégé mo ganduɗa ko haala celluko e ɗemgal tubakari o janggi ɗemgal ngal ha o wawi ɗum ha o wawi waɗandeɓe ko wiyete ɗemgal ngal ganduɗa omo wawi sellitinandeɓe kala ko ñawi hen kala ko fewani hen ha woni kanko woni premier académicien ɓalejo nanɗo ko wiyete académie française des langues nationales ndeke noon ko toon ɓe goni toon député ji ɓe goni toon professeur uji ɓe jaggama e guerre he kadi ɓe mbaɗama prisonnier ji eɓe jangga ɓe jeyama toon e syndicat ɓe goni toon des syndicats ɓe mbaɗi toon révolution ngaji mawɗi ɓe liggodiri e yimɓe ɓe kamɓe président Senghor en e woɗɓe hay sen mbawa haal tan won noon so tawi haalama indépendance ko goto o tan rokkete wune woni gonɗo président walla premier ministre ko ɓeɗo goni haalateɓe kono ittata noon wonɓe ɓe jaaduno wonɓe ɓe dardino ala fof révolution mbawɗo darade ala fof ɗo moƴƴere wawi wonde ala fof
tiwa coppaaba darnaaba alaa fof jama mahaaɗo alaa fof galle ñiɓaaɗo sowona taw joomum ne wondi e wonɓe walloɓe ɗum ma ngoni ɓiɓɓe ma ngoni banndiraaɓe ma ngoni denɗiraaɓe heddo noon kañum jogo fiyo kala ɗo jiiɗa hunde ene daari e aduna faam won gardiɗo won wonduɓe so hayso kalɗen tan ko diine islam so tawi en kaali islam ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haalte kono noon mo wondi e sahabaɓe makko walluɓe mo adiɓe hoolade mo adiɓe yibɓe mo adiɓe kadi gonɗinde ko waɗata dow mum koko nande seydna aboubacre oumar ousmane e ali e ko jiida e ɓiɓɓe ɓe o nehi ɓe ko nande ɓiɓɓe ɓe o nehi ɓe ewa anani mi ɗasi mottude inde nde tan wonno koye keñe kadi wona ko jima e kayit ewa ɓeɗon foof ndende makko e diine makko sohna khadijatu radiallahu anha walla alayhi salatu wassalam mo ganduɗa ko cuddiɗo makko guila e jawɗele mumen ha e foof ewa ɓeɗo foof gondi e nelaɗo Allah sallah ah sallam balli ɗum ewa gay mawɗi ko hooyi ewa dariɓe tigui rigui ɓe jiyata hannde ene joguino ɗo en hadiseji mabɓe ne jaltini ɓe foof gay mawɗi anani goni toon ene kaaɓo haɓinoɓe l'islam selnoɓe islam o naata hen ndeke noon so tawi hannde mbi noon haalde wiyete ko la ilaha illallah mouhammadou rasulullah wonnoon ko on Allah suuɓi on Allah yiiɗi on Allah waɗi guiɗo te kadi ko on neli mission ɗum noon sone haale tan wiyete ko diine islam so haalama wiyete ko nelaɗolah sallahu alayhi wa sallam ittata noon annabaɓe heddiɓe ne kaale defte goɗɗe ɗe ene jangge ewa yimɓe mabɓe e gueɗe moƴƴe ɗe mbanno kadi ne jangte kamɓe foof e kono noon woni o jeeyi ɗum ko nelaɗolah sallahu alayhi wa sallam ndeke noon kamɓe yanoɓe gueruji ɓene kadi soɓe ballodiri e wonɓe gueruji ɓe soɓe balli leyɗele ɗe ha ndimɗi so tawi wiyama Sénégal ko goto e Sénégal naaɓe tan ƴefte walla ɗiɗo walla tato ɓeɗo mbiya kañumen goni mawɓe goni almameɓe ewa ko noon waɗi so tawi ene haale ko kamɓe ɓurete wawde haalede kono noon ligganiɓe frayse mayɓe frayse ɓe gartani ɗo bajjo wonno yeehi ligganiɓe waraniɓe wara artani ɗum ɗo fof ne heewi kono noon wuuneji ɗi ko kamɓe dañi ɗumen won noon mayde wona wuune nafata ko neɗɗo o wuuro daro haaɓe wawa ittude dumunnaji kono noonne kadi hay sanno hannde are wuuro so tawi a yiiɗi yiilade moƴƴu mum a wawa arde e wuuro daña wuuro ngo foof ara e ma tawa almami wuuro ngo tinani walla kadi tawa joom wuuro o tinani ko ɓeɗo goni hohoɓe wuuro ngo so tawi ne haalde ko ɓeɗo poti haaldede so jaam noon so jaam lon ko adine conseil du rural en garata ko adine gueɗe goɗɗe mbaɗete ko adine yimɓe peccere ko adine sous préfet nu garata ɗum ɗo foof nokku fof ni jogui gardiɗo mum no chef de carré en ni ha ɓooya noon wona chef d' arrondissement en ha ɓooya wona commandant en wona gouverneur en ha ɓooya ministére de l' intérieur jokkodiren maɓe jokkodire premier ministre affaire président de la république ko noon tan on jokki woni ɗo noon sahabaɓe ɓene jeehi ɓe nelaɗo sallah sallam yawtide ko kamɓe jangguini janguinɓe ɓen jangguini ɓen ha yetti ɗum gonɗen ɗo hande eɗen jogui doole e force e fodde e mabɓe islam o ko enen mabɓe ndendi enen mabɓe poti rib heddi noon ko barkeji ɗi ɓe dañi ɗi darde ɓe darde yiidanaɗo Allah sallah sallam darodade e mabɓe e wadde ko wiyete oɗo jihad ko ewa e ɓadiɓe nabi sallah sallam wi ene jeeya e leƴƴi ɓuɗɗi malaɗe ɓadiɓe almuqarrabina ɓadiɓe ɓen e ɓadiɓe ɓen kono hannde koye leñol nabi sallah sallam jeeɗen eɗen jiiɗi Allah eɗen jiiɗi nulal mu en darani diine o ittata ko enen e adinoɓe islam ɓe fof enen mabɓe poti ñaawete kono ɓe ñaawirano toon ni ko toon tan ñaawi noon tan ñaawirɗen koɓe ɗamini e moƴƴere soɓe mbaɗi ko aljanna o walla jeyge o enenne kadi ko ɗum ɗon tan ndeke noon indépendance de koni hen nde indépendance o waɗete hankkandi ne goto foof darani leydi mum hankkandi ne beele leydi ndi ene heeɓa indépendance joni noon haade kalten ko indépendance kalte hannde ko Sénégal hay sanno eɗen gandi leyɗe ɗe fof goto fof ne joguino président mum dari on saaha so tawi en kaali to Mali to eɗen gandi ko Modibo Keïta wonɗo wondi kañumen eɗen gandi so tawi en kaali to Côte d'Ivoire ɗo kalten ko Houphouët-Boigny ne kadi wona kañum tan no waɗi laamu ngu wonɗo wonduno e yimɓe mum wonɓe base e yimɓe mum ɓe ɗannono étudiant ji so tawi en kaali joni ko nande Tchad en ko garta Tombal Ba en so tawi kali ko wayno Cameroun en ko Amadou Ahidjo en anani e woɗɓe ko heewɓe son tawi kaali Guinée ko Ahmadou Sékou Touré on gandi ɓeɗo goni gayi mawɗi gadiɗi arde kaɓa gondi noon e sukaɓe jambareɓe sagataɓe jambareɓe dariɓe fellitɓe heptude ndimagu mumen won noon en mbi ndimagu rokkirtake Allah ɓolo koma jomumen kaaɓe en daro ma maayi hen ma mbaranamo hen ma walla mbaramo hen ɗum noon waɗi ko heewi eko fuɗɗino eko darino eko silmino beele indépendance one waɗi doole hen tawtorama kono ko ɓuuri hen heewde maayi ɓe mbaɗa empoisonné ɓe autoji men mbaɗa bombe ɓeɗo avion ngaji men duppa ɓeɗo mbaɗa coup d'état ji mbara